بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على نبيه الكريم بندر ابي ابو يا تلفزيون مرابطون رمبا دون وند فوف ان رمبا دون وند فوف دون باب ادم هي مين بيون سلمنا الاسلام السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته بندر ابي ان دوتي بدو ويلو يال ييوتو دي اميسيون ميدر غيندتي دو دودال بندر ابي هول توبر ميدن هاندي هول كودا ميدن هاندي bandiraɓe ɗo kadi mbatteɗo haqqillaji toɓɓere meɗen hannde koko fare muskilaji ɗiɗo yangeji muskilaji yangeji meɗen hannde bandiraɓe oɗon gandi warɓe ne gandi e ha tengti onon rewɓe oɗoni gandi bojji ko jamma ñalawma woni baɗowo e mbaɗani ɓe foof nana goye goto foof nana goyeto bangue wonko woni ɗon e holkoɗo meɗen hannde koɗo meɗen hannde ko oustage Hamza Julde Sow mo ganduɗon mo gowɗon heɗa sall mo ganduɗon emo goɗon heɗade e ɗum ɗon kanna ko kanko wadde tan ganduɗa oɗo émission hannde ɗum ɗon bandira mbatteɗo haqqillaji e ɗum ɗon haɗen nadde bundi yewtere nde mbiyen oustage meɗen o yo salmin bandiraɓe yeɓoɓe alhamdulillah rabbil alamina wa sallallahu wa sallam ala nabiyina mouhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh e ɗum ɗon bandiraɓe no mbiɗen gardidi yewtere nde ni mbatteɗo haqqillaji toɓɓere meɗen hannde kadi ne himmi ene waɗi fayida no fewi ɗum no bandiraɓe mbatteɗo haqqillaji toɓɓere meɗen hannde koko fari muskilaji yangeji meɗen hannde ɗiɗo yangeji hannde yangi fotno wonde ko weltare fotno wonde ko nema mo an ganduɗa allah wurnima ha arsignima hokkima cuddiɗo ande kadi an cuddiɗo allah hokkima adañi gorko fof ko arsugue banggue yo banggue ko arsugueji woni ɗon ko nema woni ɗon e ɗum ɗon ganduɗa enen poɗɗen ko yettude nema allah o e kono enen hannde elle hannde wontani en bojji fotno wonde ko weltare fotno wonde ko nema hannde wontani en ganduɗa caɗele wontani en ganduɗa suno wontani en ɗo foof holko saabi ɗum noon e ko hunde ganduɗa nde mbaɗanne koye meɗen sharia waɗnani en ko enen mbaɗan ɗum koye meɗen bandiraɓe e ɗum ɗon ganduɗa saaha ene jiiɗi yaltude kadi en donki ko gonga sernaɓe kaali jamma ñalaw wallahi kaali yimɓe nana keɗo e kono muskila tan ko goto foof wiyata fuɗɗotako e muɗum e ɗum noon kono muskila mumen hono iwirta ɗum noon bandiraɓe tinne goto foof yo wakkilo ɗo ganduɗa e ɓerde muɗum waɗira allah fuɗɗo e hoore mum itta ɗeɗo caɗele wa ammadou mala sen jaarini moƴƴani e meɗen lebton koye moɗon onon rewɓe lebton hay worɓe lebton hay jinnaɓeɓe ɗum noon ko muskila mawɗo no fewi e ɗum noon oustage haade waktu o ƴon dien e toɓɓere meɗen hannde temporin no fimmi no fewi koko fati nde ɗiɗo yangeji hen muskilaji hannde ɗiɗo yangeji ko probléme mawɗo no fewi worɓe nana goya rewɓe ha tengtito banggue rewɓe to nana goya kadi ɓe gadi ɓeyɗi lebtude yimɓe e ɗum noon ganduɗa oustage bandiraɓe nana keeɗi sin ganduɗa kalnaɓe tan na gardide ni no sharia yamiri en no sunna ganduɗa no yamiri en e yangguiji ganduɗa ko nema no mbimi ni ko nema allah arsini a dañi ɗum ande gorko a dañi ɗum ne fonno wonde ko weltare nema e kono hannde wontini axe e ɗum ɗon ganduɗa hono yimɓe mbaɗirta ɗum ha mbawa ruttitade e wiyoɓe kadi ganduɗa fuɗɗama ganduɗa hono lowirta ɓerɗe ha imminagal arim ha mbawa rentade ɗeɗo gueɗe ɗum ɗon audubillahi min ashaitani rajim bismillah irrahmani irrahim yaqulu llahu subhanahu wa taala يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يقول الله سبحانه وتعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يقول الله سبحانه وتعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما الا ان اصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار caggal yettude allahu subhanahu wa taala e julde nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam no mbiruɗani ko fate gandanɗa hoorema hande oɗo zamanu e akhiri zamanu mo gonɗen oɗo ko fate ɗiɗo yangeji eko nandi hen eko fate kalko gandanɗa hoorema ko ala lawol siratul mustaqim woni no mbiruɗani e gardina haalama allah subhanahu wa taala wi wama bikum min ni'matin fa min allah kala ni'ama mo neɗɗo dañi ko allah subhanahu wa taala goto waɗani en ɗum
neema fomo dañƴen ko Allah subhanahu wa taala goto waɗani en, goɗɗo waɗanani ɗum. Ɗum waɗi o wi la in chakartum la azidannakum, o wi wonde sen jetti neema mo Allah subhanahu wa taala waɗani en o, o ɓeydan men hen, dañen kadi neema ha ɓuri ɗum, ha o Allah subhanahu wa taala waɗanma neema, aljanna woni ɓurɗo mawnude e dendagal neemaji foof. Caggal gonɗinde Allah subhanahu wa taala e gonɗinde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ewa neema Allah subhanahu wa taala eɗen poti yettude ɗum e dendagal bangeji, ko wawi wonde foof noon. Hande nene oɗo zamanu no jiruɗen ni ko fate gandanɗa homa rendo men, ko fate ɗiɗo yangeji walla e baɗo julɓe to mbawi wonde aduna o foof, ɗum ɗo kala julɗo mbi sikki sa ƴewtinima e banggal dine ma, ma andu ma taw ko heewi hen rewani sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Te sikki ala hen, kala neɗɗo aɗa foti ƴewde dendagal gollal ma ko gollata tawne hawre qala Allah e qala rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗum woni ko wonite dine ko, dine ko hawride e haala Allah e haala nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum waɗi Allah haali Qur'anil Karim o wi laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Nelaɗo ko ko tugnorgal men, nelaɗo ko dartilgol men, nelaɗo woni darogal meɗen. Kala keɗen golla ƴewaten sene fotte sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko hen woni gollaten, dañen hen ko jiɗɗen ko e mbelamma men, dañen hen baraji. Ɗum so hawre sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum waɗi ulama en gaddi sarɗiji ɗiɗi gollal sene jaaɓe, so Allah subhanahu wa taala ne jaɓanma gollal ma ɗiɗo sarɗiji ɗiɗi namma timmina ɗum. Sarɗi gadiɗo woni gandanɗa horema kala kaɗa waɗa mbaɗira Allah, kala gollal ngal mbawɗa gollude ya tawde e nder ɓerne ma aɗa fiɓi ɗum ɗo ko Allah mbaɗirmi ɗum a waɗirani ɗum goɗɗo. Ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala haali Qur'anil Karim o wi wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu ddina hunafa. Ayi aɗa laɓɓini kala ko mbawɗa rewde Allah subhanahu wa taala, ko Allah mbaɗirɗa ɗum. Ɗum waɗi ari hadis Umar bun Khattab radiallahu anhu o wi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi innama al a'malu bin niyyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Dendagal golliji ko anniya, kala neɗɗo noon ko ganniɗa ko ɗum woni jobdima. Ɗum waɗi paamen gollal fo adigal neɗɗo foti ko wadde hunde waɗir Allah taw, yo laaɓ ceer ko Allah subhanahu wa taala goto waɗir, o jillinari hen zeyd wala amre, o jillinari o rendinani ɗum hay goto, ko Allah subhanahu wa taala goto waɗi. Ew charɗi ɗimmijo woni wadde hunde dow sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ɗo noon so taw ɗiɗo sarɗiji ɗiɗi timmi, an paama gollal ma inchallah taala ma Allah jaɓani ɗum. Nde wonno Allah kala ko tindini en yen gollu, sen golli o yoɓat men, Allah toñata hay goto. Inna Allah la yadlimu mithqala dharra, Allah toñata. Ɗum waɗi o haali e rewde sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni. Ay seɗen jiɗi Allah subhanahu wa taala, gonga men eɗen jiɗi Allah, ndewen sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam yuhbibukum allah, Allah yiɗen. Wadde ko rewde min sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam Allah yiɗirte en. Ɗum waɗi wi wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Kala ko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam addani en yetten, kala gandanɗa ma ko haaɗi en ɗaccen ha laaɓa ceer. Wadde o haali o wi lundiɓe sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi wonde fal yahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun fi dunya aw yusibahum adhabun alimun yawm alqiyama. O wi o rentoɓen lundotoɓe sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni jamiroje makko. Allah saɓe lundima sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Allah jippine mabɓe fitna ɗo e aduna. An tusibum fitnatun, fitna paamen ala fo ko wonata, ene wona barke wasa wonde, wona kareli hakkunde yimɓe, ene wona gañodiral, ene wona yimɓe ñohoɓe, wona yimɓe wujjoɓe, ene wona foof hankkadi ko fitna. Wonta caɗele hakkunde yimɓe, gona yimɓe donka wawrude, gona gonnanɗa homa lundiɓe, gona foof taw ko accude men sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum woni an tusibum fitnatun fi dunya ɗo e adun aw yusibahum adhabun alimun, lebte cattuɗi ñalawma dak so lundima sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum waɗi Allah haali ay goɗɗo wi wama kana li mu'minin wala mu'minatin ida qada allahu wa rasuluhu amra an takuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Julɗo gonɗinde Allah
kalku wiya Allah subhanahu wa ta'ala hali walla nela sallallahu alaihi wasallam hali ɓuran ma kalku mbawɗa miijade ko jiɗɗa gollude fof ɗum woni juulɗo haqqan ɗum woni Allah subhanahu wa ta'ala inniri o woni mu'min mu'min gonɗinɗo Allah ko nano Allah wi nelaɗo wi cebbilo hen directement ala hen goɗɗum kene sikkito hen ɗum waɗi noon paamin sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam yowitaki tan e juulu neɗɗo so mbiɗi juula tan mi juulde nelaɗo no juulirmi ni naam ɗum koko yamira o wi sallu kama ra'aytumuni usalli kon paamin sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko dendagal gurdamma ko mbawɗa gollude fof te ɓuri hen wadde fartangue fof ko neɗɗo saɗa golla sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam aɗa ñaama aɗa yara aɗa yalta galle ma aɗa naata galle ma aɗa joole oto aɗa jippo aɗa yeehe laabi aɗa waɗa fof aɗa waɗa ko poɗɗa wadde aɗa windane kadi baraji ƴeew aɗa lelo aɗa waɗno nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam leliratno afalade junngo muɗum ñaama waɗa du'a batteɗo hen kadhalika nadde akramakumullah ko wiyete ko taarorde woni mustara taaro aɗa golla sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam golliranno aɗa windane baraji aɗa humta haaju ma ko ɗum woni ko welde sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗum waɗi enen leñol nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam Allah wi enen ɓurde dagal leƴƴi foof kuntum hayra ummatin ukhrijat linnas kono noon o adde men charte ta'muruna bil ma'ruf tan hawna anil munkar joni noon sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam yowitaki fate e juulo tan bandiraɓe ene jeeya e sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam sunna mo yamiri e mo golli ko fate dewgal hoto ƴetten tan e parti goto woni ganduɗama ƴetten e banggue goto tan wiide so mbiɗi juula mi juulde sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam walla so mbiɗa yara mi reede junngo ñaamo mi wiya bisimillah walla so mbiɗa ñaama ala yo won dendagal gurdam meɗen woni seɗen mbaɗa dewle men mbaɗen ɗum e dow sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam kala ko gollaten taw koye dow sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wona an a dañi hen baraji kadi aɗa golla ko ƴeew ko ɓuuri hen hawnade foof hadis nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o wi o fi bud'i ahadikum sadaqa o wi neɗɗo sene yiide galle muɗum ɓe manani ene rende joom suudu muɗum aɗa windane baraji ƴeew sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam way welde ɗum ɗo sa qiisimu ɗum ma taw enen mbiyata ko eɗen perdira baraji kewɗi ɗen tinani ƴeew tan an rendude galle ma ko welamma ma an ɗum ne wawi wonde ga Allah subhanahu wa ta'ala wonno ko moƴƴo ko karim ko kattanɗo ko gandanɗa hoorema o sohlani men hay hunde o waɗanma ɗum ɗo windanma hen baraji kono sa ƴeewi aɗa wawi wiide sen keɓani hen baraji enen ko welamma men woni ɗon ko belamma ma kono ala nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi wonde hay saɗa hawre galle ma aɗa yiide galle ma mana aɗa wonde joom suudu ma sa waɗi sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam yamirirni aɗa windane hen baraji ɓe mbi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam a yati ahaduna shahwatuhu wa yakunu lahu sadaqa neɗɗo yani belamma ma kadi aɗa windanedaxmiro joom suudu eyyi daxmitade kadi noon kadi aɗa windane baraji o wi nam o wi mate sa waɗi ɗum to harmi a windantake bakkat ɓe mbi wallahi o wi ko noon wadde kala ko dagui mbiyen kala ko dagui ene hawre sunna nelaɗo ko baraji ñamde mum yardu mum dewgal muɗum foof muɗum joni noon duttuɗen e dawle meɗen hande ɗeɗo oɗo zaman ko gollete hen ko no yimɓe gollirata ne mbaɗa ɗum belne hawre sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam sa ƴettiɗo micro hande a yeehe beddaji he neɗɗo foo ɓurɗoma wasde janggude sa namdi ɗum beele enen hande ɗeɗo dewle ene hawre sunna nelaɗomo wi hawrani ala lurɗo hen yimɓe fo ni kawri kono caɗele ɗe ko holɗum enen mataw eɗen mbaɗa ko Allah subhanahu wa taala haali qur'an l karim ko wi wa dhakkir fa inna dhikra tanfau l mu'minin yen ciftonor siftonor nefa juulɗo kono noon bandiraɓe kala neɗɗo ne andi hoore muɗum balil insan ala nafsihi basira kala neɗɗo ne andi hande oɗo zaman dewgal ngal ɗo ngal gollata ngal dariniɗangal bel jahata koye dow lawol nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam yamiri walla wona ɗum aɗa andi kono noon holko hepti en hepti en ko welamma pittaɗi ɗum woni ko lori en cheytan dañe men gueɗal welamma fittandu rewde ko fittanuma yiɗi ɗowatma ko faadi jahannama nawtama aljanna jandagal nusus qur'anil karim nassuji mo Allah subhanahu wa taala addi fate welamma fittandu wattini joomum tan ko nadde jahannama
waze danje baraji ko gollanno da ko du wori Allah subhanahu wa ta'ala wi ya daud yow ya daud ko annabi de inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bayna an-nas bil haqq wa la tattabi' al hawa nyaaw yimbe dow sharia Allah subhanahu wa ta'ala yamir kan ko annabi Allah yin wala tattabi al hawa hot wera welam fitanama fayidillaka an sabilillah jippin ma lawal Allah gasi majjin ma lawal Allah wadde enen ne kala baaru wonde dow dido leedi so taw en dewi welam pitali meden e dow dewle de golleten ko weltare ma tan darda andarani sunna la sallallahu alaihi wasallam majjini min labi majjini waddi yantini men ko ganda ma wonan min nims wonan min chadele du wori Allah subhanahu wa ta'ala wi ne la sallallahu alaihi wasallam fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adalla mimman ittaba'a hawahu bighayri hudan min Allah kalde notaki ko ne la sallallahu alaihi wasallam addi en jaggane sunna ne la sallallahu alaihi wasallam famin en ko welam pitali men tan dewde te hol ko buri bonde rewde welam ma fitana mudu ene jiya e ulama en wadbi dum ga yerundir ko shirku billah rendinda Allah goddo bismillah sab Allah subhanahu wa ta'ala wi afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu woni neddo mo ganda ma woni Allah makko tan ko rewata ko fitana makko yidi ko dum yidi gasi te fitana Allah subhanahu wa ta'ala hale qur'an al-karim wa yu amma man khafa maqama rabbihi wa nahha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannati yal ma'wa sahadi wala ma fitan ma huyi enen non hande sen tawi ganada horma en kadani pitali men ko jidi ko sada wada dewgal ma badira an wenirmani ataskaake sunna la sallallahu alaihi wasallam wantan men majjere wantan men go mbaden hen ko patani waddi idi pagirden hen bakkotuuci yen pam dum do ti ari hadith ne la sallallahu alaihi wasallam wi man sanna fil islam sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha kala puddo de o do islam hunde o do dine mbadda hin hunde bonande ko yimbe ni yemtin ma ar jogi hen bakkat handa dum siltoy fof kala baawdo wande fof dum non ko tindin tan wande hande de do o do zaman yen yewtin paamen ganden sunna ne la sallallahu alaihi wasallam Allah o da o kalko yamirno sallallahu alaihi wasallam yo yettin min yettini baccana e hunde dum wodi ari hadith ne laado sallallahu alaihi wasallam sahabaabe radiyallahu anhum be bi ne laado sallallahu alaihi wasallam daccani hayno neddo do joodorto e der taarodo sona o jengini min yo tan joodorto e taarodo pour humtude haaju mudum o jengini mi hala no faate dewgal gede burde e dede mawde jaa islam woni dewgal dum wodi Allah subhanahu wa ta'ala haale dewgal gede kewde de ganndanda horma jamiraade gila baamen adama do Allah subhanahu wa ta'ala tagnim hawwa kango ne tawinim hawwa ne be bi ko adi o mataganam hawwa kanko baamen adam o hebe aljanna ko wayna debde yewenti Allah subhanahu wa ta'ala tagnim hawwa pour wondude ma وهو هو الذي خلقكم من نفس واحده وجعل منها زوجها خلق منها ليسكن خلق منها زوجها وجعل نعم هو الذي خلقكم من نفس واحده وجعل منها زوجها ليسكن اليها اي ليسكن اليها دون ودي دوغال كو هوند موند اسلام اري سنن رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثاج كيو دو وي هيمون اونن ساغتابي kala mon kattando ko ne raso yo resi sa hattini man istata minkum ba'an falyatazawwaj sada jogi ganda homa kade ken resnuma ya ras fa innaha aghaddu lilbasar buri wawdu wallude me ruttude gitema buri wawde rende farjima wadde ko sunna kadi mo ganda homa ko kawrado wana bangal islam tan ko dendangal alam fowni hawri he wande debbo e gorko en desondir gondindal munene fof dum ko hunde yidande ko ka hawra mashallah wayen tan ko biya ko fitratullah allati fatara an-nas alayha ko fitra gile ba min adam dum wari Allah subhanahu wa ta'ala hale qur'anil karim o yo min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha mashallah
ومن آياته إن جاء كوني لله خلق لكم تجني إن من أنفسكم أمن ويمن حواء تجاي بام من آدم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة وودي حقني من كدي كان طار ما بيتكو ألفة يد مودة يد ورحمة يرمين بمبي كالد يد أري يرمين على تشغل مول yaw dum non dewgal ko hunde mawnde kon non paamen ko ma neddo waddume sunna do lawol sunna ne laado sallallahu alaihi wasallam wasa bonnude he ganda ma waqtu edum mashallah non bandiraabe mashallah injin ustaz simtinen e bandiraabe prefer en ndewen deftal alde ne ndewen sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ofteen ngayen neema jino wirin dum do ko bre ma ko neema tigrik akude debbo e gorko gande dum non wana mere eto bur mawde sunnaaji ko on banki en je alhamdulillah kadi ganda sa wadi nan baawida duminda tan poftay tigriki e machallah on je silsil mo hokeno ayeji di hadisaaji di machallah ko yida hen e holno dewita joomi e kadi ganda holno doftor hen sallallahu alaihi wasallam ha jettaa jettido e ha teengti afaya dogal allah hokki wurni ma hakimo don neema annene wat fere ganda dewa defal dewa sunno e joon no wirni tan ko homten ko pitali meden di cheyda en ko gon en non oustaz en gari ha jetti ma ngata bangana yangeji di dum non no biida ni ko gonga homten pitali meden di homten kare ganda cheyda en e neddo mo yidi no so ha burti mo yidi ko weli fitande ha burti e kono no biida ni ko gonga sa rutake sunna tan arutake deftar Allah ne tan ayi kadi ganna bela fetam on debita tampa ko seydan homtuma yeen so boyi tan o jonyoda waccirim e cadel ko sa reedi dum non e haali gen no biirani ma sha Allah yettaade cuddidi mudum tan ganda ndahmir day mudum danya baraji danya baraji danya baraji e jonon oustaz e do yangeji di no biiden ni holko won tan ndiko ko walima ko woni kadi holno wadirte e kadi ganda hol neddo doddirte e holno wadirta ganda ha ferum ganda uso hen wadir wona sunno hasinu fereni hewiniga hon wadir ganda sunno tan ha bedum tan deje yeda dumin andakam hangergam selani lawol gam wadi gam no yidirni ko gonga allah hokki bari jogi anoddi yimbe mashallah barkala ko jida ko non yo wonde sunno ay ko jida ko yange ko fate dewgal won ko allah subhanahu wa ta'ala farli hen won ko woni hen sunna nalaado sallallahu alaihi wasallam ewa faril o woni tengede aywa tengede allah subhanahu wa ta'ala farli dum e kala juldo ada foti sada resa debbo ngannanda hore ma mbada tengi dum ko hunde farlande do dum en gala hen dum do kon non ciagal tengede ko dotta ka don ko ganda ma ko dum do tan directement podda wadde ko wonde an podda hirsu tan ko nangam wala podda nyam tan ko nangam dum don dottake sharia Allah subhanahu wa ta'ala aywa dum non firti ari hadith ne la sallallahu alaihi wasallam o wi kul ma shi'ta wal bas ma shi'ta ma jawaka ma jawazaka sharfun wala khala woni neddo ngadan da harma ada way nyamde ada way yarde ada way bornade kon non ya taw wonane dow bonandi aywa abonnani dum wadi ne Allah subhanahu wa ta'ala wi ne la dum sallallahu alaihi wasallam wala tubadhir فان المبذرين كانوا اخوان الشياطين ايوا دو ودي بمبي الله سبحانه وتعالى ما دام دوتاني وندي او حالي بانغال دوغال او واتيتم احداهن قنطارا فلا تاخذوا منه شيئا بمبي قنطار كو هوني د دوتاك وني بياتان دوكا ندو دوكال ايوا نيتام فوتي ايوا kon non tengede kam ko hunde ngamda ma dottande bangal famdugol mudum ko buri famdude fo wono robo dinare ko nanden kon non ko beedi dum haande nedda hattani fof kon non hor jejjiten hadith ne laado sallallahu alaihi wasallam o dewgal burngal barkingal fof burngal famdude fere eske dum hoten jejjitdum ko burngal hen barkinti enen bandiraabe sada golla huuni be sikki kala ko mbawda gollede aduma ko barke ndarata hen ndarde hen barke woni Allah wadama hen mojjer naftorda hen aywa bangal diina ma e aduna ma taw wantanani ma cadi te paamen dewgal ngonda koy mahde galle ma an ngonda koy wadde ko wiyete ko usra aywa an ko mbadata do ko
mbelam madam haadaane tan an ko gollata ko anha ƴew jogida ko mustaqbal ma woni ganada hol ma ko faye arud gile suka ma hay fof a wadi tengema a gayni ada way rendindu jul kirsana dumen are hadisaji kew ne laado sallallahu alaihi wasallam gile hayna la sallallahu alaihi wasallam hoori mudu hadis sahih woni nyen hen on nyalawma sahabaabe kaari tew e mburu ay kaari nyamminaamu ha kaari kon non wona e dow goofi yimbe mbay nyamti en mbay yardi kon non taw wona e dow fijirti wona e dow goofi wofde Allah subhanahu wa ta'ala wona e dow fantinde kadi woni ganda ma wadde hunde ha burta ha wonta no neddo ganda da harma garado e hoori mun wonta namo cadeede taw natti wonande mo ganda ma sabu Allah wonta namo loro dum non firti kalko neddo ene golla bangal dido yangeji ya jew gornudi hen ken hawre sunna ne laado sallallahu alaihi wasallam ba sa bonnudi yewa no gollirta dum min ko buri en hulbinade bangalam fof ko bangal ko wiyete ko ikhtilaf jillindirde yimbe warbe e rewbe dum fo buri hen hamnati refti hen jomen ganda hama gaddar ko wiyete ko sabariji en rewbe na'udhu billahi ko yaltinda awraji munen e dow nyalawma ganda horma ada rese hen ala fonno yettude hen Allah subhanahu wa ta'ala ar fonno yettude mo ganda ma mbadano lawol sunna ne laado sallallahu alaihi wasallam kon non ye mahira dewgal ma ngal do dedo golle julbe ngarata juma warbe ngarata juma kuma wallahi galle hume gayna yimbe so gayni ko biyat yo Allah wadi hen holdo barki Allah wadi hen barki kon bandirabe Allah wadi hen barki ya tawde en cekki ken adda barki wallahi ya tay mbari ken adda barki sen nduwimi en gayni en bi yo Allah wadi hen barki yo Allah wadi hen besngu barkin kono caggal dum jewen ko golleten dum don wayat tan kono neddo ene salligino ndiyam baddam sobe en wi yo Allah wadame yimbe labbe Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin tawk salik tawk labbe tawlaban joni enen ayyat neddo ngannama yimbe nduwimi gayni yo Allah wadi hen barki e o caggal dum holko gollata holno dewgal makko wayata worbe rewbe jillundir musiga jamme nyalom savereji e wo holno besngu ardata hen kadi eden moli Allah sonama Allah faabi en hulbini ha don way haa dum noko ma batten en hakillaaji fe ustaz ya imam mashallah jazakallahu khair mashallah non bandiraami en jin ustaz wirenni enen kadi ganda sa den jingra besngu ene wade barki dewle men den bade barki ndanyen barki non enen ne ma dama duwa may jama duwa may galle babirabe jinna fondu yim enen ganda denen duwa o kadi ganda yange selen baden ganda no Allah yidirni no nela sal ngona yidirni ndanyen barki o duwa o ganda kadi hedduno en do ganda bandara batul hakila sigri en non ustaz hankadi njumpen hen do ganda hankadi jongay dari debbo yi wurtu yim yange ngen wieti nan wada aha sen jidi mbien to bangi rewbe to kanyme ngon gurdu gurdo yimmiraade yimum yanga nga jehi jewi karne addi karne nana wint alo addo o ko addino foti o ko addino foti o ko addino foti arobe kadi min non sabu hollum gor fo kadi ganda haade ha arde kanyum ne hippiti karne joginode yewu mo arato holko addanno hay so woni million hay so mo jogi million ma damu fe non teme joni min ne teme jeetal mo fa o way wadde burdum kon no yete teme je fitti no joni o ari dum ni e joni kadi ganda yimbe jodi mo non ngati pi kadi nan ko hakkundum no aha yeyne kayri addi dum no hen kayri addi yimbe potade jono won kedi to ndeysan had indum aroit jaran buri jiron dogran ya birkel to tinna wala faabu tan nyamlo no wujina sappu dum no gurlam fo wadi dum no hen fiyamay penchu min mi wala don rebe ngeddi muskila jida khade dedo kaaki hande garoj dum nyemti tubu ko kado wonno jono sesel wadi no jona ngonti muskila kalande debbo dum no gudu ko kaaki no bayi no leedi so de debbo sen ko to fondu ngat kaaki def ko jeegi non kadi yaarit gotel gesi gesi e dum no ustaz honde mi jaltete dedo gedde yaltirte tan koy makharaj goto jogide subhanallahu wa ta'ala jaltirgal gotal woni ruttitaade sunna ne laado sallallahu alaihi wasallam en gala damal gongal dum do fo wadat dum kalko neddo ne golle en kali gile adana bandiraabe kalko jidda danje baraaji yo won sabu Allah kalkal golla gollal fo bawda gollude
so taw tan ala e dow gananda horma wadirde dum sabu Allah anniyama dum do mi hokkiri sabu Allah ala hen baraji wonti jawdi ma yihi e dow mere kadi ana dañan hen baraji hay hunde kadi woni gede gacce ala hen gacce ni mojji hana fe neddo ni mojji woni kerso kono e dow gofi ala kers neddo gananda horma jogo karne mudum o so addi winde o so addi winde o so addan so gayni yeyne fof dow wi kaari addi nangami nangami nangam bendira wana dum woni ko ne la sallallahu alaihi wasallam yamire en dum wadi ene jeya hadith mo ne la sallallahu alaihi wasallam jangti hadith abi hurayra wa sab'atun yudhilluhum allah fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu wa ene jeya hen rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yamina neda chakoda sadak allah ma wadde ikhlas labinti e hakkun ma allah badirda ada suudi dum ha ganda ho ma nyam go totti wayno kon nan go anda won ko tottudani kono dum do jinso taw halama e do micro kari addina ngami nangam kari addina ngami nangam o addini kom nangami nangam dum do bandiraabe natti wonde ngallaahu ma ko faati do sunna la sallallahu alaihi wasallam hoto ma hen e dawle ngandaama e dow goofi chadel de wanaama e dem baawiide chadel de koy ma kon wonko buri bondi chadel ma e jibinteebe henbe aroobe chagal maabe holka be ngonata kambe ne holna be gollirata sabu kalsa nani la sallallahu alaihi wasallam en wiima dewgal burngal fooftindi julbe fof burngal famdude fere fo buri hewde barke barke de ko besgo arungu Allah wadi hen barke jomi ngol yimbe nafobe darinibe diine e bangal diine kon so wonti huune mahamo e do goofi e wofde Allah gile fuddinde jofor mun holla wayata are aya qur'anil karim Allah subhanahu wa ta'ala ne jangtono men dum do ko tindinde men tan wanande bandiraabe kala neema mo Allah wadani en sen badani dum e dow lawol Allah wantata men ko neqma wante men lebti o hali qur'anil karim o ehlu saba'in wa laqad kana li saba'in fi masakinihim ayatun jannatan an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun rabbun ghafur fa'aradu fa arsalna 'alayhim sayla al'arim nema mo Allah wadani en o so taw Allah wadni en alhamdulillah eden desa eden jugi ko desden eden jugi ko desirden e fuf e mbadirambe do lawol Allah yushiku ya Allah dande en wade men jitti jipne men lefti de ganda to kay ngariga sabu dum do joni hankari wontini en bojji wallahi njianet en yangina ciagal yange wontanam basallam gal cer wallahi ala ko jogi wallahi taw fo wade yangi te o wade yangi kedi wana hay holdum pro ma danci hen baraji ala sabu ko goytaale o dancate o woyto hen ciagal njianet en yangina koma noddu nuwadibnaabe noddu kahidnaabe noddu boggenaabe noddu dendangal aalam fof so ari kedi ha gayni ko noddi ko sabbe koota son wadna passu kedi woni waytaaji bismillahirrahmanirrahim Allah holdum do lawdo lawal Allah an noddi taw ko an noddi joomen holdo dum do sunna nelaa sallallahu alaihi wasallam tintina aduna fo kari wontan ma bojji go nafqa jawdima to ganda ma ko Allah yamirani nelaa sallallahu alaihi wasallam yamirani kadhalika wantan ma hen kad left woni left labi didi arobe kan gato juudo bol ni dum wadi odo ehlu saba en beedo be bi Allah e Allah wadande be neema dendangal laddinde fof ko moyenter woni hen woni firwiji biete eske wallahi laddinde fo ha hawri mashallah be bi neddo yahanno danno hen soxlaani ndiyam soxlaani joobare hay hundi wana nyaande wana yar fo ni wodi ladd parce que ari fo yarat nyaamat fof kontin han damgal mu yekki fo parce que kon non hol ciadeede be jeddineema Allah be be bi yettude Allah adandi neddo joni ene joodo do tan wiima e min de mi yetti Allah mi yetti Allah wanani be bi woni yettude Allah andu be bi e bi yettude Allah ko wadde ko Allah hukuma ko e do jamirooje Allah dum woni yettude Allah Allah hokkima demgal demgal ngal jettira dum Allah woni jangir dum qur'an waddi dum zikruji waddi dum fof
haldeko moƴƴi haldeko moƴƴi koyɗe ma kadalik noon juuɗe ma ko noon gite ma ko noon noppi ma ko noon ɗum woni yettude Allah subhanahu wa taala machallah kono wona kay mi jooɗo tan min de mi yetti Allah min de mi yetti Allah taw golle ma jettani Allah subhanahu wa taala ɗum woni mbamin ɗiɗo jawdi ken namde te ɗum ñalawma darge mbaɗan feere ganden ko gollaten ko saɗe jiiɗi barke kadi kalkeɗen golla gonde gollen ɗum e sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ndenɗen wofde nam mi sikiranen ne wawi kadi no mbiɗa ni noon kono ko noon tigui rigui ndewo noon kadi ndewi beelede pittandu e seeɗan humti ndewa noon kadi en ɗeeɓi jiggade tubakoɓe yidde ñemtu guilayi tan no joobaji gona no hurtorto ni so jimmen la caso nawe to waɗi gurdu gurdu yimɓe fof gara e caggal so ari kadi gada kaake kaddede pour cadeau ji ɗi anni mbaɗa ko boluji tasaji guude coomci e wutteji e aroɓeɓe kadi kamɓeɓe kadi ganduɗa garoɓe goto fo yiɗi ko yiidede wutte mo ganduɗa jarowo naggam labbude jooɗo sene jooɗo e pied sene jooɗo e ɗum ɗo hen taw ko wutte kadi ko heewi hen ko ñamlaɗi joni nanɗo tan no mbiɗani bojji ɗi fofof koko huftidi baɗowo e arɓe ɗo fof fof goto fof ko bojji joni yimɓe ndewi ñemtidide tan tubakoɓe enen tan kadi ha en mbattimi sunna wonti e caɗele joni muskila fof noon muskila fof noon ko goto fof ko wiide fuɗɗota koye muɗum ko ma goɗɗo fuɗɗa kañum ɗe ara rawa hen ittire seeɗa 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 kadi ɗum ɗo nan noon gorko ara gade tam ndesan taw ene yiiɗi wadde sunno ene waɗi ɗum noon rewɓe poola jii ɗum min jii ɗum poola ɗum ndesan guitta ɗum tan saago mum halla ko haala mawde wonatare mawde jii ɗum neɗɗo gorko mo ganduɗa ma walla taw hay debbo ni taw ko jiɗɗo wadde dewgal mum ko fati sunna nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene ɗaɓɓi hen barke daarani hen goofi Allah wona jillodirde e rewɓe wona worɓe kono noon yimɓe ndewa tan e ganduɗama e homtude ɗum ɗum waɗi Allah subahanahu wa taala haali qur'an el karim o wi ganduɗama cheyatine al insi wal jinni yuhi badum ila badin zohrufal qawle gorura cheytane paamen wona cheytane mo yimɓe cikkata o tan ko jinna tan meho neɗɗo hoore mum ne wona cheytane kala neɗɗo guitto yimɓe lawol Allah ene fati ɗum e lawol bongol o ko cheytane radio yen paam ɗum de hoto mbiyen tan cheytane ko jinni tan wonata ala hay ins neɗɗo ne wona cheytane radio aɗa wurde mum aɗa wurde mum taw ko cheytane ɗum waɗi neɗɗo saɗa ƴeewo ganduɗa ma ko gollata aɗa foti teskade an ɓe gollitta eno mbaɗirta eɓe disnodirta ene mbatta foof pour ƴeewa an wadde golle ma hawre sunna nela sallah sallam daña hen baraji la chaque ko kalɗa ɗo ko hunde khatir jiddan ɗum neɗɗo fof ne andi ɗum ni yimɓe ganduɗa ma neɗɗo addane kakol wallahi min kalde jolme ɗiɗo taxi ji ha tengto wonata fate aljuma yimɓe pay yangeji aɗa nana bojji mum ene kaala bien sûr nana min hayko ɓoyani ko tan mine joole taxi tan rewɓe ne kaala jomi wima min de bol mo gaddannomi o addananimi hono muɗum ya tan ɗum ɗo o wiwanna minen min keeɓi ko bol yon alani e mone fof ne jalkita ene bonnita natti wonde sunna natti wadde hawrani sunna nala sallah sallam natti waɗirede Allah so wonirani Allah noon Allah heɓetake hen ni tan foti so taw an a hokkani neɗɗo ballal saabu Allah wallahi hanino taw ganduɗa honoma kala jangguino so yimɓe ne mballa ɗum ballir ɗum saabu Allah tottir ɗum taw hay gottinaɗigottinaɗumkañumtanta an hakkude ma e Allah mo dokkata o a ari minde ɗum ɗo ko ballalam saabu Allah mi hokkima ewo holko ɓuuri moƴƴude hen bandiraɓe neɗɗo Allah subhanahu wa taala haali qur'an el karim o wi wama anfaktum min shey in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin an dokka neɗɗo bool an omo wawi yoftude mo bool ɓurɗo ɗum famɗude wonanma bojji ene wawi wonde ɓurɗo ɗum ne wawi wasa wodde ni wa on boosa bool wasa ruttede kono bandiraɓe ƴeew sa waɗirino saabu Allah wama anfaktum min shey in fahu yukhlifuhu sa hokkirinomo saabu Allah an Allah kanum ko hayyun la yamut kanko mon tottuɗa o maade ne wawi heɓtademo jobdi wasa wonde ɗon basal ne wawi heɓtademo jobdi wasa wonde ɗon kono Allah noon ko guurɗo mayata wasata so wonno saabu Allah dokkirɗama oɗo bool walla taw piyeɗe kalatɗe onen ko saabu Allah mbaɗirten a yangini min andi koye yangge gonɗa mi ara mi hokkirma saabu Allah ƴeew so Allah yoɓima no wayata ndin jobdi perdata imma wonanma ɗo e aduna Allah waɗanma ka sikkano yomma saabu nela sallah sallam haali wonde
الله سبحانه وتعالى هل من القرآن الكريم ويسا سكيم أبر واتر الله ورد ما مقبس أبر واتر مثل غن لما ورد ما مقبس فكال أبر كده وعلى قبس فهونا تامدر أبر ما شاء الله haku buridum ni haku buridum wet wadde so taw woni ni enen pied din dokkata ujinere wala temedde joy wala ujinaji didi ko sirru badda dum go do sutur eba e arde neddo biya ndami wallirima sabu allah sabu yange man gedo ko paada fewma odo yaw dum do so allah rutti mon wayata wesso ko ha hew wontan ma barke allah allah wadam ma dum jawdi hen badalan non ntotta joom biya yo binde be gadda karne binde jodo wede micro yimbe kala kare ke adina ngam nangam kare adina ngam nangam e wa anne kede dan damini e makko kanko jobdi wadde wontan min bocci parce que karne ne mofti la bu ñor da bu jewte sa sa fof ini heewi gasata non gasata hande ene yimbe fo ngiani ngoy to wallahi wallahi dum do bandira tubanen allah subhanahu wa ta'ala dutti dene dine men non oustad wakto gas yalla wasiyama saken basita yimbe wasiya gedel gotel yen duttete dine meden odo dinno imam malik wini ala ko wa fewnu demo so wana ko fewnuno mo ko adi dum ko wallahi gasi wallahi ko nelaado sallallahu alaihi wasallam no fewnirno odo dinno lerlirno dum ni so taw en jidi fewde nguren ngurnam beldam do e aduno ala nyingdi ala yennude neddo ala hoynude neddo ala hay hunde ya taw tan en duttiti mo no nelaado sallallahu alaihi wasallam worno e sahaba mudum pa nguren ngurnam beldam taw ala nyox de neddo ala jalkidde neddo ala yawde neddo ala hay hunde wonan min ngurnam ko dum do tanira min jaatira min no badranno ni hay don tan sen duttimo don tan ko sutru ko sutru kaw ma tan wala ba ma ciwon tawadan ma fof gasi taw ganda hay hunde ala hay fani hay taw hay hunde ala ma sha Allah sen dutti asli asli tan no wonno den ni ma sha Allah ko kaw ma tan wala dum ma tan gasi wadan ma fof kadi kal gado ko sutra dar sutru sutru ay goto beenel ga micro ga dum do ga dum alan dem ko dum tan ga joon are yimbe desane yimbe njidi iwdi hen ndoggi warbe nan goy bangi rewbe nan goy bangi ko rewbe nan gaddi mi cadel non kanyum fo ngar kanyum ko nan yeso ngon dan butti dan nyaado fo ngon beedo nyaado fo nan beedo warbe njidi turga njidi etade ga ko no gitta ma sagoj mudumen ko muskil mod no feewi e dum non dum dokam yalla feewi ko yalla faabu yalla feewni inshallah ina fo e dum non ma sik minute goto heddi tan hasino duwa tan e dan nyaago Allah subhanahu wa ta'ala yalla wadanen mojjira aduna lakhir fewne men rutin min e dinigol duttugul pewngol kadi e odo tele kadi ardiibi dum be fof wallahi allah wadan be mojjere de wonno en kebi hen kam fartange wawde halde hen bangal dini meden e siftindirde kadi bandira meden ken keban dum e bangeji kewdi dum kam ko hunde teskeden alhamdulillah gile hay directeur o hay technicien ji kambe fof mashallah eden nyaago allah subhanahu wa ta'ala yo wadan dum do e mizan hasanat mabbe e anne kadi yo allah wadan mojjere aduna la yakhara kadi ko invitee men ko allah wadan hen barke kadi wadan ma mojjere inna huwa li zalika al qadir alayh allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammad mashallah jazakum allah khairan bi ahsani jazaa eden non bandirabe mashallah waqtu meden ari ha do henen waqto gasi ha laabi e sanno ko sago meden jokken ha do yeso non der tobir tobir himmunde e eden fof eden katujini hen wallahi eden katujini hen no feewi negay e dum non ha do e talar kadi garo inshallah taala gore ustaz uji meden bandira metta do hakillaaji e kadi men jewtre hen no way ko der bet yewtre kadi baye watte dum inshallah ma war revision de 7h ki hid no jangum ni kadi 7h subaka be nyaago telo be badde revision ngaj yimbe baawa yeb dum won yaabi ngana daw be baawa yeb dum meten baawa yeb dum tigri dum no ngana eden biata ngana ha nyalamaaji goddo kadi inshallah taala tawen nguuri eden cel eden beede imanagal meden dum non ya janta sona wi don assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ee